bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio Julsar jamhuriya mon hande ko ñalawma tala nogas jeeɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi nogas jeegom habruji mon e ɗemgal Pulaar titre uji meɗen ko to États-Unis en wayni ko kanko Donald Trump tungnade ko yummi toon to Maison Blanche o jokkodiri e gouverneur mo Minnesota Tim Walz tungnade hande ko yalti toon Maison Blanche kanko Donald Trump woni koye yamɗinde caɗele gonɗe toon to Minnesota. Habruji men international ma en jokkodiri Mama Samba Diallo joɗidi en toon to Guidima o rokkenen page mo jogoni hen hande habruji international toon to Mauritanie. Ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude e oɗo journal ma en gartu joni jañoɗen hen. أعزائنا المستمعين، إذاعة جول ساري تمدلكم يد من أجل أنها تتعامل معكم، من أجل أنها تشتغل معكم. إذاعة جول ساري فتحت أبوابها بوجوه جميع اللي راغبين بأنهم يتعاملوا مع إذاعة جول ساري. داعين الولوفيين، البولاريين، الحسانين والسونيكيين، وما يميز حد عن حد. إذاعة جول ساري تقدر تروج إعلانات وتحسيس وتغطية. إذاعة جول ساري موجودة من أجلكم. سعادتنا تكمل بالتعامل معكم. راديو ساري انترناشونال. radio mon radio jogol sare ari weddo on jungo ngam yidde gollodade e mon e kala fanno no jidirdon faltaaki capaado pullo so ninki e wolof e kala leñol so jiddon ko wadanede publicité e reportage communiqué e erango radio jogol sare wonan do ko onon weltare amen ko liggondirde e mon dum non bisimilla mon. radio jogol sare ni radio ay aga qibaru kinni i wakati radio jogol sare a wiki temberini kasuka humanto kanno kusuka humanto reportage ma ibega publicité amundunu communiqué ma émission bega katta anyimme qibaru bangande akitte mberin tenga katta kay khara jonka nyani khibari bangere ganyani ka bismillah. radio jogol sare mu ngi leen di talal loxo ngir ànd ak yéen liggéey tukulóor naar soninke olof bàyyi wuñu kenn képp ku fi ñëw lépp loo bëgg ñu defal la ko ni nga ko bëggee muy publicité communiqué radio jogol sare talal na leen loxo yéen ñëpp képp kuy xeet boo xamante ne yaa ngi ci àddina bi rek radio jogol sare mbégteem ak bànneexam mooy ànd ak yéen liggéey kon bismillah. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Julsar jamhuriya mon habruji men États-Unis mbirɗen ni d'abord ko toon to Minnesota hono kanko Donald Trump tungnade kadi ko ummi toon to Maison Blanche e wi o jokkodiri Tim Walz ɗum noon ko gardiɗo toon to Minnesota en jokkodiri téléphone ngene on laaɓi tati ɗum noon en wayno ko tuggi henke ha fade oɗon ñalawmande ko anda tan en wayno ko kanko Donald Trump tungnade kadi ko o wino wonde ko hande mo neldu toon to Minnesota hono awete bita Tam Homan noon en wayno ko kañum hoore mum ko kañum waddino oɗo programme mo mbiyata programme habde yimɓe toon to frontiére uji en wayno ko dolum ko gustunoɗe e oɗo liggey gila kanko Christino en wardi e oɗo département donc ne wayno ko holko fama hen wonde ko sibabunde Donald Trump neli oɗo neɗɗo toon yo waɗe mission mo Christino en waɗanno e taw kadi o wi wonde ko kanko Tam Homan so tawi waɗi enquête o gasni ko jokkodirta koye kanko Donald Trump eno ɗamina wonde ko kanko Donald Trump woni koye ƴeewde peeje fof sirtude Christino en hande habruji men toon to Minnesota tungnade kadi ko yalti no wayno ko kanko Stephen Miller ɗum noon ko goto e wajiroɓe Donald Trump wonɓe toon to Maison Blanche e nder konnguli ɗi o ƴefti hannde kadi nde fote jeyaniyankoɓe o wi wonde komo sikki pellugol bangol toon to Minneapolis ñande aset nde barngol hono Alex Preti o wi wonde no wayno ko kamɓe agent ji fédéral won peeje ko mbiyata protocole e ponno rewde ɓe ndewani ɗum ɗon noon ko hunde oɗo saa joni kanko Donald Trump o weltaki ɗiɗon haalluji par ce que ɗum kadi ko hunde yeddude no feewi kanko Donald Trump e yimɓe administration makko fof o wiide wonde ko kamɓe ɓeɗo agent fédéraux ji ɓe mbaɗi golle moƴƴe ko jiiɗa e ɗum ɗon kanko Donald Trump kadi no wayno o fottino hannde e kanko Christino en ɗum noon caggal nde fotti muɗum e mbaddi hakke no wona 2 heures temps caggal nde yalti kadi huccite journaliste uji o wi wonde ko Christino en gol liggey moɗo ko liggey moƴƴo ɗum ɗo fof noon ko sifaji makko kanko Donald Trump e o haalata nde o felliti segde neɗɗo mo liggontoɗom andaka noon ko jogori kewde ɗo e aljuma par ce que aljuma ɗamina toujours kanko Donald Trump o ƴefti décision ngaji ko fate sertude yimɓe yo liggotto walla décision ngaji ko wiyete jamiroje makko kanko Donald Trump ko wawi wonde fof en wayno oɗo sa joni sondage uji jaltuɗi hen holli wonde république ji fof nan puɗɗo oɗo sa joni laawade pour contre makko kanko Donald Trump donc gueɗe kala ko fati politique moɗon no fati immigration enen wontanaɓe caɗele siftinde on tan kadi ko aljuma garoɗo kanko Donald Trump o fo heɓa budget so heɓani budget ha aljuma minuit ɗum woni gouvernement koko wuddata ɗum noon wayno ko oɗo sa joni démocrate dañi déjà yimɓe hewɓe toon to Sénat wiɓe wonde ko ne votata pour budget o
tawde affaire immigration en hen andaka noon holko jogori kewde hakkunde alarba janngo e alhamis hade aljuma arti donc tungnade handi ko miton to congrès oɗo sadio ɓe keeɓi kam démocrate temedere capannayi e joyi neɗɗo taw ko démocrate en yantuɓe namdiɓe wonde ko kanko Christy Noem yo waɗa empêché ɗum noon e wayno ko ɓe puɗɗima dañde républicain ji joyi ñante mabɓe kono noon e wayno sibabude hannde oɗo sadio ni kamɓe républicain ji découragement mo ɓe kolli oɗo sadio ni hawnaki kadi ɗum ɗon ma yaaru yeeso andaka noon sen tawi jogori gasi ko anda tan kadi toon to Minnesota candidat goto taw ko républicain kañum hoore wonde gouverneur toon to Minnesota e nder ko yalti hannde kanko hoore makko wi wonde o hayti wonde gouverneur e kadi kanko hoore makko démissionni o yaltini e parti républicain kanko hoore makko oɗo henna ko kanko wonno avocat pellinoɗo René Good tungnade kadi ko fuɗɗi haalde hannde wi wonde ko sibabude kadi neɗɗo pellaɗo ñande samedi hono kanko Alex Preti ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa en o famani holno parti républicain wawi jaɓɓide ɗeɗo gueɗe ko wawi wonde fof ene wayno ko siftinde on tan ko kanko biyeteɗo Gregory Bovino o yalti hannde ummima toon hannde toon to Minnesota o fati Texas e tungnade kadi ko ummi toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko alay sago kanko hoore makko yaha retraite ɗum noon firti wonde ko Donald Trump peeje fof no waɗanno hannde oɗo sadio joni tawi wonde ko politique muɗum fuɗɗima yatirde caggal tawde woni koye sertude kanko Christy Noem e kanko kadi Gregory Boven noon siftinde ɗon ko gummiɗo toon to frontiére uji hakkunde États-Unis e kamɓe ɓe Mexico habaruji men no goɗɗi ko jiita e ɗum ɗon e wayno ko toon to Minnesota goto fédéral kadi yamiri wonde ko kanko gardiɗo police mo immigration ɗum hawnaki ɗo e alhamisa mo namda yo arton to tribunal ko yacci ɗum noon kadi e wiide mabɓe kadi ko arde mo toon tribunal ɗum fof ko hunde ɓurtude fe ɗum ɗo fof ko sibabude tungnade juge o ko haali ko gueɗe baɗaɗe ɗe e surtout immigration no violiri loi ji fédéral toon ni ɗum ko hunde ɓurtude fe donc alay sago ɗamina yo ar ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe toon to Maison Blanche kamɓe ministre toppitiɗo ko fati justice leydi ndi e adjoint muɗum e kanko FBI kam fof e ɓen jantini doole mabɓe pour défendude kadi Christy Noem ko wawi wonde fof donc siftinde toon kanko oɗo juge gonɗo toon to Minnesota nodduɗo kanko gardiɗo police immigration kanko mawɗo tribunal uji toon to Minnesota e kanko biyeteɗo juge Patrick Sulch ene wayno donc ɓe mbi wonde ko Tad Lyon kañum hoore mum kañum woni mawɗo service immigration custom ɗum noon ko police muɗum yo arton e ɓiɓe ko yoɓe ngar ko addi aljuma garoɗo o min jokkodiri joni e Mamadou Samba Diallo toon to Guinée Makka rokken habaruji men international wali mo diwan Guinée Makka Dahmani wol Beyrok nyalawma talata o waɗi jillu gunɗon jillu tawi o waɗi ɗum ko jillu remido golle toon kadi to lawol ganduɗa ko ummade wuro Selbaɓe lamorgo diwan Guinée Makka faade toon to département Kaabu wuro Kaabu e nder gunɗon jillu ganduɗa kadi ko ngol ɗon lawol pentengol ngol gila e duuɓi kadi jawtuɗi tawi lawol ngol juutendu muɗum ko fodde wadde 5 kilométre hono kanko wali o e jillu makko e ngol ɗo lawol o wawi dartade kadi toon ganduɗa ko nokkure kadi woni ɗon ko kadi ko fati gueɗe kadi ganduɗa ko fewnude e wittoji e ƴewde kadi ko fati e ogirɗe ha e jamɗe ko abbite ɗum ɗon tawi ɗon kadi ko société mawɗo jaltinowo gueɗe ogirɗe woni ɗon e nder ɗon kadi o wawi dartade e on ɗon société ƴewde kadi golle ɗe no jaari noon tawi kadi ganduɗa o ƴeewi o namdima kadi beele kadi peeje poɗɗe ƴettede ngam kadi wawde rende ko fate cellal ganduɗa kadi ko ɓesguji koɗɗi ɗon ɗi ko abbiti kadi e liggey on ɗon société mbawi kadi ƴettede ha no hannirta ni ciftinen tan kanko wali mo diwan Guinée Makka Dahmani wol Beyrok haalande nde o holliti nde o jokkodiri e jayndiyankoɓe e ƴogirɗe kabaruji ha tenti noon kadi e jaynde ami o holliri wonde jillugu kadi wawi yettindemo toon kadi to keeri leydi Mauritanie e leydi Mali tawi kadi ɗin ɗon keeri jeeya koye commune mo jogun tro ene ɗoftunomo hono kanko wali mo diwan Guinée Makka e nguɗo jillu cukko hoorejo gomo ƴellitare diwan Guinée Makka wondude e hakkimo département Kaabu e maire mo commune jogun tro e daraniɓe ndenka e kisal diwan Guinée Makka Mohamed Samba Selbaɓe radio Jowol Sare
bandiraɓe sehlaɓe hettoɓe radio Jowol Sare habruji min jogonnoon hannde oɗo ñalawma talata nogas e jeeɗiɗi lewru janvier hitan ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom gasi ha laaɓi ko musidɗo moon Amadou haltanno e moɗon non jetti kadi Mamadou Samba Diallo goto e jodni wiyen toon to Guiɗima ballal makko ko fate habruji men international yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.